assalamu alaikum wa rahmatullah. Dunde baba adam on calminama goto kala inde mum e yettode muɗum. Machallah en calmini dendagal fulɓe kala to bi pullo waali min calmini min juurima. Hande noon amin joddi do ko min Yoro Sow mo Fuul TV et aussi Alaji mo Big Weltare TV e ceernam min wiyetemo ceernam mo FOUTA plus ko saabi jonde nde noon ko ngam yewtidde moɗon e tintinde moɗon e rendude moɗon. Mboɗo wawi wiide ko mette, mboɗo wawi wiide wana mette, ko tintinde tan sabu boyani enen fof en jii label production goto na yiilo des scénaristes halpular. Ewa label o omo jogui droit yiilade des scénaristes, omo jogui droit aussi kadi noddude ɓiɓɓe halpulareɓe wiide ngare mboɗo sohli scénariste uji. Hewɓe noon e ɓiɓɓe fulɓe ma taw ko yidande tan ɓe noddi ko wayno Alaji, won hen ɓe noddi, won hen ɓe arɓe ha e chaîne am kadi waɗi commentaire wiidemi aha label kaari de nana waɗa min sita ɗum mbarodi nana yiilode scénariste, pourquoi on jahata toon mbaɗon postulé comme ça voilà quoi ɓe jetta mon hen. Wiyoɓe noon no ɓe noon ɓe pamani holko saabi ɗum. Ɗum ɗon min gari labbinde ɗo e komin paami hen ko e komin pamani hen ko. Je pense que so théâtre Poular yettima ɗo won tambiɓe ɗum ɓe ko holɓen, ko ɓeɗo e woɗɓe ɓe ganduɗon ɓe ko wayno Pindi TV, ko wayno Big Weltare TV, ko wayno Kawral TV, ko wayno Olivision, PPM TV, FOUTA plus, Fulbe production, Fuul TV, Jawhulle Media, Tafa production, aɓe keewi ko ɓeɗo tagi cinéma Poular mayani, ko ɓeɗo aussi kadi wonɗo na eto na itta jawdi mumen na waɗa hen ngam weltinde leñol mum ɗum. Ɓeɗo kadi wonɗo na jettoya moye banggueji goddi na adda ɗum no waɗa ɗum e cinéma Poular. E kadi mboɗo wawi wonde ala ko ɓe dañata hen, saabu production no wayi musde ni, no wayi mettude ni, no wayi kadi e banggue moyeji ɗi jaltinta ɗi ganduɗa artata. Mais minen min jewani hen ko yo artu par ce que ko tagi amin mbaɗa ko yidande amen, yidande leñol ngol ko no Poular waye amen ni, et aussi kadi komin ɓiɓɓe fulɓe min fotani darde kadi secteur culture o no maya, par ce que so leñol so culture mum yahani tan fittiri ko leñol ngol maayi. E nder ɗum ɗon noon canal ari en boyi kadi wadde réunion e canal, parce que won télévision goto podɗo arde no wiye télémen, taw ko canal addata ɗum. Namin nani ɗum nde minen fof min beltima. Ete kadi amin calmina grand amen grand Djibi Oldouba, woni grand moƴƴo mo ganduɗa ummota e wadde amen encouragé nangue production o, hayso taw on dañani hay mbuudu yaawi leeli mamen noftor hen. E ɗum kadi min gumi, hayso nafoore alani hen minen min gumi tan amin naftoro hen, saabu taada leñol ngol no welto tan e komin mbaɗata ko ɗum ko nafoore no feewi no feewi no feewi. Par ce que hayso taw min gummima ɗo janggo e jaam mambi yoro en jiyen de waɗino e ɗum noon ala jobdi. Nde min nani aussi kadi fof noon ko nannanti par ce que min mbaɗi hen réunion uji kewdi vraiment hamin nana télévision bientôt ara. Alhamdulillah wiyete, saabu ɗum fof ko beydare e nder leñol ngol. Ɗum fof aussi kadi ko hunde mo ganduɗa no fadano gila ko boyi. Aywa somin nani noon
min dañani hen non ko laabi amen dum tagi amin jalta amin kala gilay dum wodani parce que min mbiyani no wodi min mbiyani aussi kadi wodani min gonginani dum kono aussi kadi min jeddani sabu seydani halani gongo kono ene bonna hakkille aywa amin nana non peut-être odon projet tottama label goddo ko nannanti non a wawa basade hen pour wiide dum do no wodi dum tagi min bawa haalde haydara min tintinat tan aywa ngande dey wonnobe do na tampana dum do wonnobe do aussi kadi no gollano dumen je pense que dum do dey so wodi taw wonnobe do ena be na tampana dum be jiyani hen koy mumen cela veut dire ko pertement e leñol ngol no jiwi ni ko pertement e leñol ngol sabu wayet comme no wonnobe do ena be ala ko be andi ou bien wonnobe do ena be ala ko be mbaawi ou bien wonnobe do ena be kat be mbaawa golle de mais paame odon label dole mo jogi wo so odo allaji jogino dum ma wonji o wada ko buri ko be mbadata ko sabu ko dole makko o wada dole makko aussi kadi o golla paame aussi de don moyen so yoro jogino dum wona dum haalete sabu hay film poddo yaltude le 26 o min badi hen ko fati budget de tournage o tan tournage o mbimi de ko fati ñamde e yarde min jidano haalde dum mais Allah sago min kala dum bele paamon ko fati ñamde e yarde e galleji di ganduda min luwi dum pour tournude hen e ko fati transport des artistes min badi hen hakke million ngaji joyi te ala e leñol ngol dari do wiido aha yoronda bujjoy nani ou bien nda 500.000 nani ya wada e film ma minen min jahata bange goddo min jiloyo moyen ji di min jahata bange goddo min tournoyo théâtre so min jobama hen min gadda dum min bada dum e bange leñol ngol goddo yaha liggoyo e meccal mum so yobama kadi o adda dum o watta dum e nder leñol ngol sans rien attend au retour donc je pense que amin dañi mérite amin kewi non mais peut-être kadi wonbe ganduda be choisir taada hay daral labani hen kambe mbibe kalata be goppat ha ko laabi be jiya ko laabi ha ko be daña ko siri minen non min goni koy wadde alerte min goni wadde pour holdum be paama kam min biyani aussi canal ko totti vraiment mbarodi on projet parce que min jiyani contrat de 1 min jiyani aussi kadi to be jodi be signi donc min bawa yabbude hen pour wiide dum do no wodi gongre gong mais neddo sa nani hunde teyi hakkille ma ar foti dara ar wawi darade ar dañi droit darade aha wiide wi dum do de teyi hakkillam dum saabi jonnde dum saabi aussi kadi min tintina leñol ngol sabu amin nani ni ha joni ko nannanti ha ma won bi non ko min haalata ko do ena ko nannanti kono amin gandi ko min kalata ko amin gandi aussi kadi to fayato hada amin yettade don non min bi min bada alerte be don c'est vrai ko société privée so yama canal la mungu jeya hay goto jeya ko tubu ko be ari do en wadi investir ko société privée mo be bela fof be gollirta mo metta fo min biya aha odo de min gollita e modum te den ala hen droit parce que kambe jeyi dum do mabbe mais kadi koko yodi kam koko yodi tan Allah isago min biya aha dum do dey so taw wodi yodani de so taw wodani aussi kadi alhamdulillah parce que fodbe kadi tinbe koy men hen nan do ena e mbodo andi aussi kadi gardido dum woni jibi olduba o watta ko way non jettata ko wayno projet de totte dum e label gota tan woppa bibbe fugal sabu ko be pullo ete kadi kanko wonno do omo encourage amen kanko wonno do omo wiya amen tinnode minen makko min gollidi e bangi sunu yef mi yi nafoore nde mi yi kadi yidde makko faarude amen mi yi kadi darnde makko e développement pulago kono hatta kadi min bada alerte tan et aussi kadi tintindemo aussi kadi tintinde aussi kadi wonbe tonbe que minen on existe e gilan hay dara wodani ha yettido
e nder ɗum noon won wiyoɓe jeehe mbaɗoye vraiment jeehe mbarodi jetta mon a faami ko ɓen addi haala ka noon sabu so neɗɗo no wima yawo jettuma firti ko an galle ma ala ko defɗa ala ko ɗum ɗo ya galle goɗɗo ñamoyɗa toon ou bien ya tenkoyo minen noon min gonata ɗo ena gila nden amin defa oɗon ñaama amin rotta oɗon ñaama min goppa komin defata ko min jaaha min tenkoyo banggue goɗɗo sinno min tenkoyno ko galle fulɓe aha ina jarani amen par ce que foof koye leñol ngol mais min goppata galleji amen amin jaaha amin tenkoyo galleji woɗɓe c'était juste une alerte pour wiide kadi aussi jomumen amin existe ha joni e nantante amin nani aussi kadi won alɗuɓe meɗen jogori walloyde ɓeɗon mais paame ɗum kadi wona wallude leñol ngol par ce que famɓe leñol ngol famɓe aussi kadi ko leñol ngol yiɗata e ko leñol ngol añata nanɗo ena gilla hanki hay goto wallani donc ɗum kadi kono muusa e bernde amen vraiment min ñagaki on hay mbuudu mais kadi sa nani puɗɗo wallude mo nana walla goɗɗo pour on jogo doole e dow ma firti tan ko aɗa wawi woppude ni aɗa wawi woppude par ce que ɗum no wawi waddema découragé ha ko gollata ko seeɗa e famdude e heewde fof ɗum pusat ma ko découragé e sa découragé a woppat jiiɗa yettoyade toon noon raison pour laquelle min jalti min kaala amin fotnoɓe haalɓe ɓe no keewi mais mataw jomumen dañi kulkulli haalde sabu ɓe sikkata soɓe haali janggo e jaam pour ɗum ɗo so ari jomumen heɓata hen gueɗal mumen mais neɗɗo so gonga yonti tan yo haale kala ko tawma hen ganda ko koye dow gonga taweɗa koye dow gonga aussi kadi ɓe jeeyma doole ou bien ko wayi noon ha joni min mbiyani no woodi min mbiyani aussi kadi woodani mais min goni koye tintinde min goni ko aussi kadi tintinde mon amini ɗo e minen wonno ɗo aussi kadi hanki haade hande minen wonno ɗo taw hay goto arani minen wonno ɗo kadi amin tampana ɗum hay goto arani donc so nafoore ari e poɗɗen ko yiide hen koye mumen e aussi kadi artiste aji rewɓe caggal amen ɓe ɓen kadi tina vraiment nafoore ari sabu hay artiste aji ɗi artiste mo poɗɗa yobde 500 000 tottata ɗum ko 100 000 francs pourquoi wona ɗum o foti dañde mais ko ɗon doole de tolni on jii kadi théâtre uji polar ala sponsor goto Zeydi le fils de Halif jogori ko yaltoyde le 27 inchallahu rabbi toon to Blaise Senghor film amen Nimso Gili yaltata ko le 26 Fouta Plus no jogi série makko no foti yaltude ɓe nangani dato taw mais ala hen série mo ganduɗa dañi hen sponsor de phare ou bien sponsor gardero tan waɗi hen million ngaji amin nodda ɓe aussi kadi pour ɓe gara ɓe balla ɓeɗo par ce que ɗum ɗon aussi kadi ina walla ina taga amen yarde yeeso ɗum wonno haala ka dans un premier temps mi woppa frère ujam kamɓene aussi kadi ɓe ɓeɗɗo hen kungudi goto kala no famiri ɗum e goto kala no ɗumini ɗum min mbaɗani guerre noon min haɗani hay goto aussi kadi min mbiyani hay goto toñani aussi min goni tan koye tintinde et aussi kadi j'espère que kungudi amen ndi ma tag waji ɓe tina amin existe aussi et merci beaucoup kala ko oñe haala ka aussi kadi gandon ko banni adama wayi noon kala ko feewi hen aussi kadi ko Allah e kala momin toñi hen aussi kadi amin ñaaguimo yaafuya voilà ɗum tan wonno haala ka mi rokka alaji assalamu aleykum fulɓe kono yaro weeri ni rek donc salmina kala ɓiɗɗo haalpulaar kala to mbawɗa wonde e duule da bane adama a salminama jokkude tan ete ko gonɗa ɗo a haali foof puisque production ji pulaar c'est des productions mo ganduɗa ko ɓe gonno hen na tampana ɗum na ƴetta jawɗi mabɓe na mbaɗa hen wonko gandumi hen puisque minen ndendi métier ngal minen jooɗi ɓe kamin on est des producteurs ala kamin mbaɗani risque mamin mbaɗani pour wadde des productions pulaar ɓe ñamloy to gara ɓe min jahat mbaɗono yaro ni yahat e jolfuɓe je le dis hein yahat e jolfuɓe liggo ƴetta toon ara waɗa investir mbaɗono joom voyez donc je vous dis minen min garani amin mbaɗa alerté walla min galani amin mbiya ɗum no woodi par ce que min sirani amen taw a faami so sirno amen wona ni min kaldata
a faami sirano amen kono so tawi ɗum no woodi yoɓe ngandu franchement on va pas laisser faire on va pas laisser se faire quoi ɓe ngara tan ɓe ndewa amen ɓe jaha non production pular ko ɓe tammino ɗum gila hanki taw haydara ala hande wonko ari hen neɗɗo fof yo totte ko foti ko tottede tu vois donc pour wadde wiide tamit bandiraɓe haalpulaar en fulɓe onon ɓe ganda ko onon jiiɗi ɗe production pular te ko onon tan tahi min tami gueɗe ɗe gila nden par ce que muusino ñande fof ko muusata kono min meeɗa woppude par ce que oɗon jiiɗi à chaque fois yiide des productions pular donc Fuul TV Big WELTARE TV e FOUTA plus a faami ne woodi woɓɓe no yero haalde ɗum ni kono c'est juste wadde alerte wiide enen gandi pullo jam fota ko pullo hono mum te enen jogui kaw men woni Djiby Ould Ba je pense que ni kanko omon ɗon o ƴewata ɗum no wona quoi o ƴewata ɗum no wona pour wadde alerte tan yimɓe foof yoɓe gandu carrément ko ɓe gonnoɗo guila hanki taw hande ara par ce que yero franchement a haali foof quoi voilà donc mi totta collègue am o haala hen assalamu aleykum wa barakatuh caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam dendagal ko jooɗi ɗo ko e yeɓiyankoɓe yeɓoɓe mi salmini foof mi juurima no yimɓe ɓe mbini kadi ko noon woori ne noon konngol pular ne haala konngol gotol wulango jamma accitake goto te ngoɗo wulango mbiɗa wawi wiide ko leñol pular foof jeeyi ɗum sibu no yaro wini collègue mo wi noon ko noon woori ɓe ɓooyi tampande pular ɓooyi tampude e produit pular mais ala gartam garɗo maɓe walla komin mbawi gagnade hen sona koɓe guitta ɓe mbaɗi hen ha tente minen amen ɗo hen sa ƴeewi produit uji amen leyɗi ɗi foof ala ko addi ɗum sona financement est ce que min ngala ballitiɗo yimɓe ballani minen noon kadi gonɗo hen o gonɗo yeeso ko on addata ko jogui ko waɗa ɗum e nder produit he ɗum waɗi produit ɗi guila nden ha joni yiiro yaara son jii guila darti faada joni min continani holko saabi ɗum ko kanko jogui kalmo ko omo waɗa hen faami ala baldiɗo wadde noon somin jeehi hamin tolnima ɗo hande weeli ko min daro hunde nde wona hunde amen sibu ko minen ligguni pular ko minen kadi dogue pular ko minen tampe pular guila dawa dawi haati yarante Allah hande ɗo wadde noon so tawi ƴetti goɗɗo mo ganda meeɗa dogande ɗum meeɗa yaade hen ɓe ganda ɓe beltima hen sababude on wi kone darono pular te ɗum wodani walla wona noon yaari hande o so nafoore addama e nder pular foti ɗum naftorade hadde goto yiiden hoore mum ko ɓiɓɓe pular ɓe wonɓe hen hanki heccanki haati yarante Allah hande ɗo par ce que no mbini ko noon o yahat liggo adda ko jogui ko waɗa nder produit o yaha ñamloyo waɗa préji mum adda en yoɓiri seeɗa ha produit worto haadi kadi darto donc ɗum ɗon on gandi kam ɗon so dañi gummiɗo to wine walla ɗemgal pular ɗum min beltoto hen mais welanno ko taw ko ɓiɓɓe fulɓe jii hen koye mumen ko ɗum welno ko taw ɓe darniɓe pular ɓe yahnoɓe pular janggo e janggo hande arani hanki hande arani ko ɓen e koye mumen poti naftorade nafoore nde hadde hade goto yiiden hoore mum ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe darniɓe pular ɓe yahaɓe hen guila nden ha joni ono yaro en e ɓeeɗo hen ko ɓen poti yiide hoore mum wadde noon no ɓe mbini wulango min kalani ko ɗum woodi kadi min jaɓɓani hen min mbi komin jii koko ɗum woodi mais min jii message uji baɗoji circulé guila nden faade joni wiide aɓe jiilo producteur uji haalpulareɓe walla ɓe jiilo scénariste ji haalpulareɓe ɗum soɓe mbaɗi ɗum min jii taw pour l' instant min mbiyani kadi contrat woodi walla contrat ne waɗi min jiyani kono ko tintinde ɓiɓɓe fulɓe andinɗe ɓe kamɓe weltotoɓe ɗum teɓe ganda hunde no yaari yoɓe gandu hunde ko ni yaari so tawi maison production goɗɗo ene fuɗɗo waɗede financé ene foti ligganade pular ko wonɓe hen hanki wasɓe hen hunde mumen foof ende ngala jot rewɓe mumen saka ɓiɓɓe mumen ko ɓen poti wallede sibu ɓe ala fof ko mbasa hen min ɓeɗo ala fof mbasa hen min kalani ni rewɓe amen sababude miyanima ɓiɓɓe amen kala komin keeɓi min mbaɗa ɗum koye nder leñol pular pour yidde tan leñol pular ɓamtade pour yidde tan culture pular ɓamto ko hen min dogota jamma ñawlo subaka kikiɗe wadde noon ɗum ɗon ko wulango gonɗa amin nodde hen ɓiɓɓe fulɓe foof sibu so daari e commentaire uji ɗi mbatton ɗi mbiya toon min ko jokke golle tan mbiya toon joni noon min jokki golle ha to yarante Allah hande ɗo ha golle ɗe foti arde pour fewde wadde fota diwde min yaaha banggue goɗɗo
eyi taade noon pulaar noon ñande fof mbiya toon ko jokke golle so yehi ha yettima ɗo mataw golle ɗe kam poti fewde walla keɓori fewde hadde fewde banggue goɗɗo mo ligganake pulaar ko liggini ɓe pulaar yaaɓe hen hanki heccanke ɓe ɓen poti yiide koye ma ha para bo non noon guelol ngol bani wiya so tawi jiltomi pollonde an jiloɗa ko ɓundu oyo yiiloto ko londe en dañi ɗum fof en donki noon ɗumditirɗen ɗum mbawi ɗum poti ƴewtade koye men enen leñol pulaar noon ko ɓiɓɓe fulɓe fof kaldanmi onon fof kaldanmi enen fof jiidi yidde jiidi yiyande kono en mbawa yaddude ɗum noon wadde ballodiren koye men gaddi ɗum ɗo ko wulago jamma no mbinomi nani ni ko noon mbitami accittake goto minen ko hen min dogota jamma ñalam suba kikiri kala ko min dañi ko hen min mbaɗata wadde somin jino ha tolniɓe ɗo en hannde min nani ko nanala jangal ngal hadde ɗum yettade hay nokku alay saago min daro min goyto ɗum ɗon min gandina kam ɓiɓɓe fulɓe kam yo daro ɗum ɗon ganda ko ɗum hunde ko ni yaari hunde kadi ko ni woori hande o so tawi ene naftore ko minen poti naftorade ha bara goɗɗo foti ƴettude wadde ɗum wonno konngol ɗi mbaɗa yafno kadi kala konngol gongol hen ñaɓgol walla ngol neɗɗo tini hen hoore mum mbaɗa yafno andin tan ko bani adama haalata kadi mo ala miijo moƴƴo walla kadi mo ala gandal on haalata kala ko fewi kadi ko jomiraɗo subhanahu wa taala o fewi ɗum ha fewi wa ma zalika al aziz assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah jarama on jarama machallah min guddinat ɗum tan ko min gambani hay goto noon guilawaji ɓe wiide halpulareɓe am mbaɗi raciste de trop non wona ambude hay goto c'est tout juste tan pour famminde leñol ngol et aussi kadi tintinde tan ko ɗum tan wonno et aussi kadi amin jarlo amin jaafo et wiide aussi continuer wadde abonné e seenuji saabu hande ala chaîne halpular dañde 1 million d'abonnés ɗum déjà on est des millions e dunde Afrique e dunde baba Adama donc noon ala chaîne halpular mo jiyata ni yetti 500 000 saka noon 1 million d'abonnés ɗum ne aussi kadi ko gacce e leñol ngol par rapport et aussi kadi leydi goɗɗi ɗi gande demde fof wonti mbiruji no cippire kala poolaɗo hoore donc noon vraiment ko message faade e leñol ngol et aussi kadi wona mettinde encore une fois wona haydara c'est toujours alerte aussi et amin calmina aussi grand amin Djiby et aussi kadi min jetti wulago amen min pawi ɗum e jungo makko pour yo yettinan amen ɗum to foti yettade ɗo et je sais très bien que ma yetta to foti yettade ɗo saabu ko grand moƴƴo mo ganduɗa min gollidi guila hanki hande arani donc noon voilà on calminama on juurama on beltanama et puis oto yejjete sortie ji produit ji ɗi ganduɗa ko le 27 août woni Zeydi le fils du Halif oɗon nodda dendagal fulɓe fof jeehe mbaɗoye supporté Zeydi le fils du Halif ñande le 27 et ñande 26 aussi son juuli takkusan ha paari jeccite Fuul TV ma on taw toon kadi série mon nimso gilli e machallah mbaɗon ɗum partage no worno ni et puis mbaɗon ɗum mbaɗe aussi kadi abonné ngam rokkude chaîne uji ɗi doole minen noon min goytani pour wajiɓe yoɓe gar pour min liggo soɓe garani aussi kadi min jokkot somin tampi tan min goppa ko ni tan woori wona aussi kadi ɓe potani liggoɗade e woɗɓe par ce que aɓe jogui droit no mbirumi ni ko entreprise privé way comme no Fuul TV tan omo jogui droit liggoɗade e mo wela e artiste mo wela mais noon aussi kadi hatta amen haalde minen tampere amen e hatta amen aussi kadi wullude eyyi ko wulago tan no wajiɓe mbi ni assalamu aleykum wa rahmatullah on calminama on juurama on beltanama no fewi